Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. فاحذر المحرمات من الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة وأهلها في النار. Wallifir deftere nden on, Imaamul Barbahari, o wi yo Allahu yurme mo, yurmina karamokooɓe fof, wattida en e maɓɓe. O maaki, "Wa'lam, anndu, anna nnaasa, wonde yimɓe ɓen, lam yabtadi'u, ɓe sincaali, bid'atan, sincande, qat, haynde wootere, hatta taraku, haa ɓe acca, mina sunnati, immorde e sunna on, mislaha, yeru nden sincande, nden on bid'a mo ɓe waɗi ɗon." Kala wo yimɓe ɓen ka ɓe sinci goɗɗum bid'a, anndu ɓe accitii sunna beru ɗum ɗon. Ko peesirɗe ɗiɗi. Ka ɗa ɗuyti wo haray ɗa, ka ɗa ɓeydi wo hara ɗa ɗuytike, ka ɗa ɗuyti wo kadi hara ɗa ɓeydike. No on tiri ƴettiri piiji ɗiɗi e bid'a, haray o accii piiji ɗiɗi e sunna. Fahdaril muharramati, rento piiji harminaaɗi ɗin, minal umuri, immorde e fiyakuuji. Fa inna kulla muhdasatin, tabiti wonde kala ko sincaa, bid'atun, ko bid'a. Wa kullu bid'atin, kala wo bid'a, o njanɗi o, o fanɗi o, o sika ka diina o askintinna, dalalatun, haray ko majjere. Wa dalalatu wa ahluha, majjere nden e yimɓe mum ɓen, majjere nden e majjuɓe ɓen, finnaar, kaka yiite ɓe yahata, si tawi ɓe tuubaali, ɓe tori Allah yo Allah yaafo ɓe yarloo ɓe. Asharhu, laɓɓingol ɗum ɗo posngol, fense fensenno, kanko waɗɗo sharhu on, yo Allah yurme mo, yo Allah o reeno mo, ayna mo. Fooɗa balɗe makko ɗen, moƴƴina battane men en fow. Haadihi hikmatun azimatun, ɗum ɗo ko hikma mawɗo, ko nafoore mawnde. Ngol konngol makko ɗo, anndingol en wonde yimɓe ɓen, saanga wo ɓe sinci bid'a, anndu ɓe accitii sunna, fotayɗo wa on bid'a ɗon. Ɗum ɗo ko nafoore mawnde, ko hikma moolanaaɗo. Wa hiya, o hikma ɗo, ma'suratun ani salafi, ko ittaa ɗum e attinooɓe ɓen. Ma'sur, ko ko yiitaa, asara, ko batte, ko batteeji eggaaɗi e attinooɓe moƴƴuɓe ɓen wonde. Yimɓe ɓen ɓe sincataa piiji ka diina, so wonaa sunnaaji ɗin fuutora ɓe. Ko waɗi no ɗum, hay sunnaaji ɗin fof ɓe maraa feere majji. Sunnaaji ɗin hannde, si en ndaarii sunnaaji Nelaaɗo ɗin sallallahu alaihi wa sallam, ka finde, ka dewal, ka jikku, ka huuwondiral, ka neediiji, sunnaaji ɗin ɗon, en taway no teddani en, en waawataa waɗde ɗi fow. Si tawii non en ƴettii bid'aaji, en aggii hoore ɗum, en anndi ko haray ɗin bid'aaji ɗi hittinɗen fii mum, haray en accay sunnaaji goɗɗi goo, obligatoire. O wi'i yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe neeɓii ko ɓe wowli ɗum, rentee sincugol piiji ka diina, wi'a rewiray ɗum Allah. Hay ko tawata ko original kon, ko Nelaaɗo wannoo kon, hay ɗum fof on ma heɓaani feere gollugol. Jeyaaka e haqqille, accugol ngesa muuɗum sumumba haa laaɓi poy. No mari awdi, acca ɗum ɗon gaynaani remugol ngesa mban, yaha sankoya ka ɓaawo ngesa, ka buruure e remugol ton. Kala tawaaɗo no waɗa ɗum, ɓeynayo haqqille makko ɗen sotti, o dey moodi kaari o timmaandi kadi. Parce que menen ko min tawi himo rema ko ka ɓaawo ngesa. Mo sanki ton himo rema. E hoore nder ngesa mban, ka haani remde ɗon gaynaaka remeede. Ko nii wayi accituɗo sunna, yahi wona e rewingol Allah bid'a. O wi'i wonde ɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓe inna, anna nnaasa, wonde yimɓe ɓe, ma ahdasu, ɓe sincaali, bid'atan, bid'a, illa faqadu, si wonaa ɓe hattoo, ɓe perda, fuutooɓe, mislaha, embere on ɗon bid'a mo ɓe sinci, mina sunna, immorde ka sunna. Kala nde yimɓe ɓen sinci bid'a, ɓe fuutorte e sunna yeru embere on bid'a ɗon mo ɓe sinci. Li annahu, sabu ko haani anndugol kon, la tajtami'u sunnatu wal bid'atu, sabu sunna e bid'a hawtataa nokku nguutu. Si kuma arii, kuma yahi. Illa wa takhruju ihdahuma, illa wa tukhriju ihdahuma al-ukhra. So wona kuma yaltina kuma raɗo ko. Sunna e bid'a ko no wawi ñaari e ndow. Kanji ɗiɗi hawtara nokku ngotu. Si sunna on naati, bid'a on yaltay. Ka sunna on tabiti o, on tigi na he, ndaara har la waɗa hunde kadi. Kono ka mi naatno e sunna, ɗum fof mi accitino. Ay sunna on raɗike bid'a on. Si tawi bid'a on kadi ari, on tigi gomɗi ɗum, o gollitiri ɗum, piiji bu e sunna joni. Ah, modi min ɗum hari mbiɗa waɗa ɗum, kono hari la sikka ɗum. Ɗum tertike ɗum, parce que taw ɗum ɗo yaadata e ko fewndi fewndo ɗo ko. Ay, bid'a on kadi ka raɗike sunna on. Kanji ɗiɗi ko ɗi, ko ni ɗi waadi, ko ñaari e ndow. Fala yakunu al-insanu mubtadi'an wa sunniyan. O wi neɗɗo gooto, o wawata wonde ko o neɗɗo bid'a, ko o neɗɗo sunna kadi. Tawi ɗon no waawi tawa cenɗe goo e mas'alaaji goo himo gollira sunna. E mas'alaaji goo himo gollira bid'a. Wonaani gooto wonɗo woni sunna, woni bid'a. Naam, no waawi wonirde noon. Yimɓe buy nodditiiɓe ka sunna, e cenɗe goo taway e mas'alaaji goo hiɓe woopiti few. Tawa ɗon ko bid'a on ɓe woni jingande. Ɗum ɓe woni e waɗde. Sa ari a yii ɓe nokkeeli goo, inna machallah, tabarakallah. Emba ɓe no wakkilani sunna ye. Ɓe no gollitira sunna. Sa tawoyi ɓe nokkeeli goo, a taway ko hirba yatalawwanu kama yatalawwanu al-hirba'u. Hirba doñorgal. No waɗa couleur, no doñorgal ƴettirta mbaadiji non. Doñorgal mbaadi ko yiwo Allah no okki ɗum imkaniya waawugol waylugol guri mum ngi nandina e on couleur mo yii ɗon. Si ari tawi ko yimɓe sunna woni wadde bara, amay ɗon haa natta tege. Si tawi kadi yimɓe bid'a ɓen kadi no kañum kadi no ondini e bid'a muɗum, ɗon kadi naata e ama haa hucca fewta. Ko laɓi ki mbelɗe ɗiɗi, ka naɓira on o waawi soppude. Ɗum ɗo ko ella. Goonga no woodi bid'aaji ɗi yaltinta diina. Ɗi bonnata kadi golleeji ɗi a moƴƴinaaɗi to haa moƴƴi. Kono noon bakkatuuji majji on no ɗuuɗi. Ko hulɓinii kon, ko heewi kon ko bid'aaji ɗin yaawata ñaamude sunnaaji ɗin. Fii honɗum? Ko bid'aaji ɗin ɓuri wondude e newendeeji. Bid'aaji ɗin fayda alaa woɗa. Ko waɗi walliɓe ɗum ɓen, ɓe ndaaru ko welata wonki kon ɓe waɗi. Selon no wonki ki faalira non. Haray laa baasa, laa baasa no ɗuuɗi e muɗum haa feƴƴiti. Neɗɗo non, wonki neɗɗo no yiɗi ko hoyi kon. Sunnaaji ɗin ko heewi kon haray rigueur no nder ton, haray sattingol no nder ton. Ko waɗi aljanna on, ko howiraa kon ko piiji mettayɗi wonki tun. Si tawi a hewtay ko aljanna ko yaa ƴaaɓo, ƴawloɗaa piiji mettayɗi wonki ma, sattuɗi, non naatoya ka aljanna. Yiite ngen ko howiraa ko piiji welɗi, welayɗi wonki tun. Ko ɗum waɗi aray so ndaari bid'aaji ɗin aray go'o, hiɗi maha e hoore ɓure. Mo waɗi ɗum ɗo, o heɓay baraaji guluuji haa sabakaari. O ɓanndu makko no harmana yiite. Awa, o naaday haa sabakaari ka gorol makko aljanna. O naada kadi haa sabakaari ka dewol makko aljanna. Ko tongi mo naatugo aljanna ko mayde, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɓure no ɗuuɗi e muɗum. Ɗum no wela wonki. Neɗɗo no yiɗi bénéfice ɗuuɗuɗo. Itta seeɗa heɓa buy, he, ɗum no wela neɗɗo. Ɗum ɗon no jeya e sabuuji ko watta haa bid'aaji ɗin tawa no curbi. No heɓi publicité e hoore muɗum. Ɗin muɗum, wiɗen ko woɗaaji ɗuuɗa e muɗum. Neɗɗo, wonki neɗɗo no yiɗi acciteede, yo geru ko faala. Ko wiyetee ko al-hurriya al-mutlaqa. Neɗɗo yiɗaa wi'ugol accu ɗum ɗo, ta wowlu ɗum ɗo, ta yawɗa, ta wonde ɓe, ta ndaaru ɗum, ta heɗo ɗum. Haray no ɓittini on tigi seeɗa. Ɓe wi'ooɓe, "Ah, woni ɗum en alaa e mu'en." He, ɓee ɗo ɗon faamondiro. Ɓee ɗo kam problème alaa. Kamɓe, Ceerno Kaari en, ɓen haande naa ɓen no inna goɗɗo yo accu. O anndi woɓɓe kono mantirte. Ɗum ɗo no jeyaa ko watta sabu haa bid'aaji ɗi ñaama sunnaaji ɗi. Jooni noon ka fuɗɗoode, on tigi ko seeɗa seeɗa wowtirta. No o ɓeydiri naatirde ka sunna o, ko non o ɓeydi woɗɗitaade bid'a on. Ko non sunna on, bid'a on ɓuri daɗorde sunna on, fottinta. Haa tawoya, fewndo ka fuɗɗoode hari, ka o fuɗɗina ƴettude bid'a on ɗon, hari ko sunna woni e muɗum, hari 95% e makko ko sunna. Ko 5% woni bid'a. Ñaamora non seeɗa seeɗa. Haa fayda woni e axe. Ko ɓuri hawnaade kon, ko ɓuri hulɓinaade kon, wattane fondo moƴƴi. Si on tigi naati ka bid'a, kisan o wona e contre sunna on. O wona e contre sunna, o wona contre yimɓe sunna ɓen. Parce que jooni ɓen ɗon woni ndaarolgal ka ɓe yaltiti o, fii makko on anndoto jooni, yaltita e jooni. Sago makko naa yo ɓe yi'e, naa yo ɓe yaltutu, naa yo ɓe wowlu. Parce que ɓe wowlay tun, fii alhaali makko on feeña kisan. Ko ɗum no fota e wattanede fondo moƴƴi. O wi'i, imma, bal accu kan, imma an yakuna mubtadi'an, accu kan, imma neɗɗo on, o wona ko neɗɗo bid'a, neɗɗo sincooɗo piiji ka diina, rewi Allah hara naa no Nelaaɗo rewino Allah non, wa imma an yakuna sunniya, maa hara ko e sunna Nelaaɗo on o woni, sallallahu alaihi wasallam. Allah waɗa en e sunna Nelaaɗo on, woɗɗito en, woɗɗintina en wongol yimɓe bid'a. La yajtami'ani, fii ɗiɗi hawtataa e neɗɗo gooto. Fala budda an tukhrija ihdahuma al-ukhra, bee gokkun raɗo kuma yaltina kun. Wa hadha min madarri al-bid'i, ɗum ɗo no jeyaa e lorraaji bid'a ɗin. Ko tawata ɗi waɗay haa sunna on potto. O ɓe ɗo si tawi ɗi ara ɗon tun ɗi hejja. Kono bid'a, mi waɗana on misal bid'a, no wayi wa ko wiyetee kon koɗo nonke, woɓɓe inna nonko. Koɗo nonke. No anndi nonkehi, nonkehi kañum fayda fuɗataa ka leydi. Ko yo ar ɓito e cate lekki njani. Tawi hari ki njanɗi, ki wiidi, ki wiliti, ki wirfiɗi, ki waɗi piiji ɗi fof. Ko ara siŋo ɗon fuɗɗo waɗa biritu ngokku tun ni. Fuɗɗo yaltinde noon ɗaɗi taaraki. Haɓɓa, haɓa, kañum ƴawa. Haɓɓira noon seeɗa, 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 haa ka sakkito lekki e mayɗira seeɗa, seeɗa, mayɗira seeɗa, seeɗa. Calɗi ɗi kunɗa calun yoora, hikka kuma yooroya ko arata, haa yaha ki yoora ki fof wona nguddere. Non ke ki, non kañum ki janɗa non, ki wirfiɗa non, ki naɓa non, ki taaro ɗon, cippina ɗaɗi, cippina ɗaɗi, haa ɗaɗi makki on hewtoya ka leydi. Ki fuɗa non hannde kadi. Koɓoli ngiya nder ton yoorira seeɗa, seeɗa, ñolira seeɗa, seeɗa, haa lanna few iwa. Non ke ki daro. Wiyete koɗo non ke. Ko non bid'a wayi. Si bid'a ari koɗike sunna, ko ni koɗo ngun wayi. Wa hadhihi al-hikmatu al-ma'thuratu thabitatun bit-tajriba. O wi o hikma ɗo, ittaaɗo e ɓee yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe, o no tabitiri jarribagol, ndarndagol. En taskike enen tigi en yi'a en taway ko non woniri. Wonaa koyɗol tun, wonaa asatirul awwalin. Wa shahidu hadha wa daliluhu, ko seedantoo ɗum ɗo kon, ko tindinta ɗum ɗo kon, annaka tajidu ashabal bid'i, an a taway ɓee yimɓe bid'aaɓe, yimɓe bid'aaji ɓen, yubghiduna al ahaditha as-sahihata, hiɓe aña, tikkana hadisaaji selluɗi. Wa yubghiduna sunana, hiɓe seytinana, hiɓe tikkana sunnaaji ɗin. Sago maɓɓe naa ɗin wowle few. Wa a'da aduwwin lahum, ko ɓuri wonde gaño, gaño maɓɓe on, ko ɗi sunnaaji e yimɓe sunnaaji ɓen. Wa abghadu ma yasma'un, ko ɓe ɓuri tikkande ko ɓe nanata kon fop, ko nangol wi'ugol Nelaaɗo no maaki ɗum ɗo, ɗum ɗo dagaaki. Awa si neɗɗo jokki huunde, himo teddiri nden huunde, himo ñaamirde nden huunde, himo wirfiɗori nden huunde, miri wi fof no waɗa e makko sabu nden huunde ɗon. Inna man Nelaaɗo maaki nden huunde moƴƴa, sago makko naa ɗum wowle de. Ko waɗi ɗum ɗon no wayi wa henndu iwtirndu ɓaawo gertogal. Wirtay, haddiiɗo yiɗaa tiggitiiɗo. Haddiiɗo ƴawi, yiɗaa tiggitotooɗo few. Ɗon no ɓee ɗoo ko non ɓe wayi. Ɓay tun sunnaaji ɗin, ɗi sunnay bid'aaji ɗin, ɗi feññinay, ɗi wirtay bid'aaji ɗin, ɗi fensa, ɗi holla, weeɓita net, awa jamaa, ko ɗum ɗoo woni bid'a. Awa jokkuɓe ɗum ɗoo ɓen ko ɓen woni yimɓe mubtadi'un. Ɓay ko non wayi, jokkuɓe ɗum ɓe faalaaka hadisaaji ɗin few. O wi ko ɓurata ɓe mettude, ɓuri wonde gaño maɓɓe, an yuqala, ko nde innete alhadisul fulani yanha an hadha. Ɗum ɗo dey ko wonɗon e wadde ɗo, hadis kaarijo wonɗo ko Sahih Bukhari, wonɗo ko Sahih Muslim, wonɗo ko Sunan, on no haɗi ɗum. Laat no haɗi ɗum e on maako makko ɗon. He, aw yuharrimu hadha ma, hadis on no harmini ɗum ɗo. La yuriduna an yasma'u al-ahaditha wa sunana allati tukhalifu ma hum alayhi. Ɓe yiɗa, ɓe faalaka few nanugol hadisaaji e sunnaaji ɗi tawata no lundi ko ɓe woni e mum kon. Fa hadhihi alamatun, ɗum ɗo ko maande, ala annaha, wonde ɗiɗo, ma ala annahu, fotno ɓurno fewde. Ko wonde ko ɓuri hande kon, la tajtami'u sunnatu wal bid'atu. Wonde ko ɗum ɗo ko maande, ko hollata wonde sunna e bid'a moɓondirtano ko nguru. Amma alladhi ala sunna, fa innahu idha sami'a hadithan, amma on wonɗo e sunna, so nani hadith an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ittaɗo e nelaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tawa on ɗon hadith no tentini ko o woni e mum kon kanko, fa innahu yafrahu bidhalik, ɗum ɗon himo weltora ɗum ɗon. Goɗɗo ara waajo jooni adda hadisaji, maakuuji Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam e golleeji makko, tagaarirji makko, tawa an ko sifa ɗum ɗon tigi wonɗa e waɗde. He ɗum welete. Sabu ma ko ɗum woni yimɓe fof ko yiya ɓen, he ndaarale, ndaara Ceerno kaari, Ustaas kaari, ko ɓe arɓe waaji ɗo, ko ɓe woni wolde, ko anndi ko ɓe woni waɗde. Ah. E jaka, har ɓe sikka ɓen ko majjuɓe, kono jaka, he, anndi jaka ɓen koye goonga woni. On ɗi weltoto ka o weltotaako. Feelan o weltoto. Wallahi, ko noon tigi woni. Laawol kisal ko laawol peewal e Fa yudifu khayran ila khayrin. O watta moƴƴere hoore moƴƴere. Moƴƴere ko o nani, ɗi hadisaaji ko o weltori, ɗum ko moƴƴere, watto e moƴƴereji ko wonno wadde ko golfigol hadisaaji ɗin e sunna o. Wa yudifu ilman ila ilmin. O ɓeyda gandal e hoore gandal. O watta gandal e hoore gandal. Sahibu sunnati yafrahu bi ahadisi rasul sallallahu alaihi wasallam. Jon sunna on no weltora maakuuji Nelaaɗo ɗin, sallallahu alaihi wasallam. Baynama sahibul bid'ati yanfiru min ahadisi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kono jon bid'a on no doga, nafara, ko woɗɗitagol. Ɗum ɗo wiyata foñugol. Foñugol ko ɓeyna foñugol ma laawagol. Nan ko dogugol haa to pottito, sago mo nayi nan. Jon bid'a pottito to hadisaaji Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Hadha shay'un wadihun fil mubtadi'ati. Ɗum ɗo ko huunde feeñunde e ɓe sincuɓe. Ko anndaande mon. Ɗon tigi ndaar tun. E to yaha jooni, jooɗoda jooni e neɗɗo jogitiɗo bid'a. E kun ɗon fii hun ko bid'a woni e waɗde. Laɗɗo haɗi ɗum. Inna lillahi sallallahu alaihi wasallam. Hay si tawi na kanko fewtuɗa wolda. Wat tun bayana. Ɓangina to ina o de huunde kaari. Ɗum ɗon sallallahu alaihi wasallam no haɗi ɗum. Tawa ɓenno ɗon. Si tawi wonde a yehi toon tino moltogo yalta. Hakken ko metti mo, sago makko na e wonɗon ha bayana on gasa, fe ma darta on gasa. O tawa ɗum heƴata e makko. Tawa o ɓittino, ɓittinoke, o moninoke ha ɓernde nden uddino. O immo tun o molto o yalta. Min mi yiɗa nande ko ɓe wolta ko. Ɓe ko men woni e ɓari ndande. Min kanka yiɗa non mi wiya ɗum ɗon harmi ɗum ɗo ko bidal ɗo. Min mi anda ko ɓe faala. He, Allahu akbar. Wallahi ko ni tigi woni. Annahu no kamɓe yuharibuna sunana hiɓe haɓa sunnaji ɗin. Li annaha taqdi ala ma indahum min al bid'a. Sabu ɗi sunnaji ɗi lannay ko ɓe woni ko mun e bid'aji. Taqdi ala, qada alayhi. Fa wakazahu Musa fa qada alayhi. Ani ko timmingol, ko gaynugol fes. Sunnaji ɗin siɗi heewi, heewama tun janngeede ka bid'aji ɗin woni ɗon. Ɗi heewama fense fensenneede. Ɗi heewama gollitireede. Kanji kadi ɗi mula e jooni bid'aji ɗin. Ko ɗum waɗi ɓe yiɗa? Sago maɓɓe na yo sunna ɓatto ɗum few, ko yo ɓe accide e bid'aji maɓɓe ɗi, ɓe curbina ɗi, ɓe manta ɗi, ɓe cooba ɗi, ɓe ukka yimɓe e muɗum. Hey, taw sewto ko ɓe wolata. Are tun, hey, menen. Gila mawɓe meɗen nun, maamiraaɓe sooɓe meɗen, ceernooɓe kaariɓe en, ɓen fof koye ɗum wonno. Goɗɗo ara ɗo hanki, fii tun mo juutni ba'um makko ɗo, mo raɓɓinini concoy makko ɗo, o ina ɗum ɗo, ɗum ɗo na sunna. A, hey, ka on tewto ɗum. Ɓen ko wili, ɓen anndaa ko jokki. Ko ɗum welata ɓe. O wi, "Wa hadha fihi tanfiru min al bida'i." O wi ɗum ɗo no ɗo raɗagol pottito ñiddina bid'aaji ɗi. "Wa annaha turahhilu mahabbata sunani." Wonde ɗi bid'aaji ɗi raɗoto. Tarhil ko eggingol, ko yaltingol, ko raɗagol. Ko ɗum jooni wano refulugol, ɓe refuleteeɓe, ɓe yaha jooni, ɓe wona e leydi hannde, watta no ndaare kaydi, tawa kaydi alaa, ɓe kolma ɓe, ɓe naɓa ka aéroport, ɓe watta e avion, ɓe artira. Ɗum wiyetee ko tarhil. Rahaluhu. O wi ɗi sunnaaji, ɗi bid'aaji, ɗi raɗoto sunnaaji ɗin, ɗi pottina ɗi, pottina yiɗugol sunnaaji ɗin e ɓernde neɗɗo. "Wa turahhilu mahabbata sunani min al qulubi." Hiɗi raɗo yaltina giggol sunnaaji ɗin, ngol giggol wonnoongol ka ɓerɗe yimɓe ɓen. Ɗi bid'aaji ɗin ari, ɗi hoosay giggol sunna ngol ka ɓernde, ɗi pottina to. Serto o sunna ɗum no satti. Jokku ɓe ɗo. No woodi mortiiɓe yaha ɓe janngi sunna haa muutoyi. Ɓe mortii few, ɓe jokki bid'aaji e cenɗe goo, hara cenɗe buy ton. Hay si nokkele goo ɓe gollitira sunna, kono cenɗe buy ton tawa ɓe gollitira bid'a. Fii on ɗum ɓuri heewde ko sabu intérêt ji. Intérêt ji no nder ton. So a yii jooni goɗɗo no jannga haa o muutoyo, o wona tuugineteeɗo tenen ka gannda. O yaha o wona e curbingol wano janngingol naamu naamu. Taara. Pellet, fow no anndi Ceerno naamu naamu ko ɗayne woni ɗon. Karamokoojo nootinoowo naamu naamu on no anndi o ɗayna e ɓee goy. O jonni ɓe meeterol ganndal kon, naa ɓe annduɓe de. Kono ɓay tun goɗɗum no nder ton, na'i buy hirsete. Awa enveloppe ji buy wattete e juuɗe karamoko'en. Ɓe wi'ay ɗon, baasi alaa, menen ko teddingol Alqur'aan on. Alqur'aan on tedda harna ɗum ɗon koy. Alqur'aan kan no teddi. Qawluhu, konngol makko ka a wi'i, "Fahdharil muharramati min al umuri." O wi'i, "Li anna al muharramati," sabu harminaaɗi ɗin, "la khayra fiha," moƴƴere alaa e majji goy. Sawa'un, foti non, muharramatu shirki, ko harminaaɗi shirku ɗin, awil kufri, maa ko harminaaɗi keeferaagal, awil ma'asi, maa ko harminaaɗi fii yeddugol Allah no e muɗum, hay si hewtaa keeferaagal maa shirku. Ɗi fof Allah harmintaa goɗɗum, maanaa ko harminaa ko haɗe, ko haɗaa e waɗegol. Allah haɗataa en waɗugol goɗɗum, so wonaa hara si en waɗii lorra no nder ton. Allah haɗataa en ñaamugol goɗɗum, maa yargol goɗɗum, maa yahugol goɗɗo, maa yewtugol e goɗɗo, so wonaa hara tawa si en waɗii ɗum lorra no nder ton. Li anna Allah, sabu Allah, la yuharrimu shay'an, Allah harmintaa huunde, wa fihi, no e mayre, khayrun, moƴƴere. Innama yuharrimu, anndu ko harminta kon, ma huwa sharrun mahdun, ko ko tawata ko bone tun. Sharru mahd, bone, bone, la, ko bone tun woni nder ton, 100%. Aw sharrun rajihun, maa hara ko bone jiccinɗo. Moƴƴere no ton, kono ko seeɗa. Moƴƴere no ton 15%, 20%, 30%. Kono bone on no ɗuuɗi, woni 70%. Aw sharrun musawin, maa hara ko bone fotayɗo e moƴƴere. Ɗum kadi si ari, tawi bone on e moƴƴere nden fof no fota, sharia on haɗay, Allah haɗay. Fa idha ijtama'a fi shay'i khayrun wa sharrun, si tawi hawti e huunde wootere, moƴƴere e bone, fa in kana sharru akthara, si tawi ko bone on ɓuri ɗuuɗude, aw musawiyan, maa hara bone on e moƴƴere no fota e moƴƴere nden, fatajannabhu, woɗɗito ɗum dey. Wa in kana al khayru akthara, si tawi ko moƴƴere nden ɓuri ɗuuɗude, hay si wonno nder ton seeɗa, fala mani'a, haray ella alaa min akhdihi, ƴettugol ɗum ɗon. Wa yughtafaru sharru al yasiru, no yaafe bone seeɗaajo, ma al khayri al kasiri, wondude e moƴƴere ɗuuɗunde. So a waɗi nde ɗo huunde, a heɓay moƴƴereeji buy, kono bone hunno ton seeɗa, ella hunno nder ton seeɗa. Kono ella on ko nduuɗa. Waɗu. Mise muɗum no ɗuuɗi. So a ari jooni a tawi ɗo neɗɗo, o tawata no waɗde bid'aaji, kono na bid'aaji yaltinooji ka diina. Kanko fewjata ɗon fof, fii ɗon fof, fof himo ƴetti, jogitii ni. An kadi a faala arde ɗon waɗa koɗo non, koɗo nonke. Koɗo nonke kono ɓe heɓa taw ka, heɓa ka tippa. Awa awdi ma ndin on tuma arti non yarna feŋoɗa. Si tawi a faamodiraali e makko seeɗa, cippitiɗaa e gokkoy seeɗa, yonduɗaa mo teddungal seeɗa, a heɓataa place few. Jooni moƴƴere kon ko arduɗaa ɗon, hollugol yimɓe sunna, janngina yimɓe ɓen, waajooɓe, sorta ɓe nden jeyeede ɗon, e ngal baawal ɗon, e ɗin bid'aaji ɗon. Ko moƴƴere ɗuuɗunde. Bone no nder ton seeɗa, ko tawata piiji goo no gasa won no tawtaa mo, ma munnoɗaa, yi'a bid'aaji, mo waɗa bid'aaji kono munnoɗaa ɗon fanka, faamina reena woni. Ɗum ko shar. Kono a waɗa e muwazana, so tawi moƴƴere nden no ɓuri ɗuuɗude, ƴettu. Arta ko ɗon tawa faamina, awa bakkoɗaa mo ɗon, ceerno en ɓee ɗo, alhamdulillah, ko ɓee ɗo woni ka ligue ɗon. Ɓee ɗo woni fewjooɓe ɓen. Ngeɓu ngari, jonne ɓe ɗon, jonne ɗon, jonne ɗon, cheikhu ɓen, jonne ceerno ɓen ɗon. Bakkoɗaa ɗon wanga fude. Seeɗa, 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 haa etoɗaa hetta fayɓe ɓen, hetta sonnaaɓe ɓen, ta sukaaɓe ɓen, no gasa mawɓe goo, tawata no jogii haqqille, haa jooni ko kañum jeyi haqqille mum ɗen no miijitaade. Si ɓe yi'oyi tun, ɓe ɗum man. Nde wootere, tawoya humbitoyiino. Yo, mi anndaa o, on anndi mawɓe goo maa kan no men ɗo, yo Allah yaafo ɓe. Faatinoke, wallaahi, yo Allah yaafo ɓe. En yahi ɗo nokku goo, ɓe maaki. Miɗo reeni on. Kono hiɗon ƴoƴi. Ɓe wi, "Hey, ɗon anndi ko on ɗon e waɗde men ɗo? Wo ko ƴettugol nebban na'i wuja e kinal ñaariidu fii no ndu ñaamira ngiñe. Luuɓan ndu sikka ko ka ñiiri woni, ndu ñaama." Ko ɗum woni men e waɗde ɗo. Seylan ko non woni, jooni, ɗon o fof woni jooni sunna fayda. Jooni, yani, ɓe wonaali sunna ɓen, yusharu ilayhim bil banan, kaaren, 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 ɓee ɗo tawtaali. Kono sawadul a'zam on woni sunna, ko artinoo ɓen ɓe ñeeñi, ɓe bakki ɗon, ɓe fanki bude. Awa, ono wayi, kono almaami ɓe, kono karamokooɓe, menen ko men taalibaaɓe mon kori. Menen ko pay ko men jogii haaje muɗum. Koy pay ko naa ko jannata ñande goo, wona makko baaɓe. Ko ɗum ɗo siyasatul mustamir hakada. Istimar on, colonisation, ɓaawo ɓe ari, ɗon anndi ɓe arduno e wiyata ko mubashirun. Feno laysa mubashirina, bal hum e honno wiyete, munassirun. Ɓay colonisation, ɓay ɓe ari colonie ɓen, français ɓen e portugais ɓen, e espagnol ɓen, e allemagne ɓe ɓen. Ɓay ɓe ari ɓe naati Afrique. Ɓe ar, ɓe ardi ka politique doole, hettugol, ɓe ar, ɓe ardi e yimɓe diina. Ɓen ɗon woni e noddugol e diina maɓɓe kan. Ɓe araali tun ɓe inni mawɓe ɓen, "Hee, ko jokkuɗon ko naa soobee. Ɗiɓee ɗum, accitee ɗum." Ar ɓe fanki bude, ɓe mawɓe ɓe teddini ɓe. Ɓe waawi darnande ɓe juulirɗe. Ɓe adda maarooji, ɓe okka ɓe. Ɓe adda conci, ɓe adda ɗum ɗo, ɓe adda ɗum ɗo. Ɓe njaha ndaaraade ɓe, ko heeferɓe kono ɓe no moƴƴi koy. Si ɓe yii fay maɓɓe no yaha ka ɓen, no ɓe ko yiɗɓe ɓen, no anndi ɓe addani huunde ka, terte fay ɓen, terte ɓen. Kamɓe ko ɓe faalnoo ko ɓe hendi fay ɓen, hee. Woni soobee ko huunde ka ɗum ɗo, ayi ɗum ɗo, ko ɗum woni soobee. Ɓe janngini fay ɓen ɗo, mawɓe no jokkito, dewal mum no wakkili. Kamɓe kadi ɓe heddi fay ɓen, hiɓe aawa ton, hiɓe forma ɓe ton ko ɓe faalaa kon. Nde mawɓe wattanoyta yili, tawi fay maɓɓe fof ko wontiino ko ɓeya kon. Ɗon ɓen, "E mawɓe, onon o, e mawɓe, e baaba en, on anndaa ko fewndi. Ɗum gasata hannde kadi, on ko mawɓe ɓaawo ɗo non." Tawi laawinoke few. Idan, ɓe wi'i dunnge ko sifa yowiraangol ngol yowtirtee, maa ko ngol yowiraangol tigi yowtirtee, maa fotangol e maggol. Ko ɗum o faala e wowlande ɗo, wonde piihun gootu no tawa moƴƴere no nder ton, bone no nder ton. A peesondiray. Si tawi foti, hay ko fow. Ittee sikke si tawi ko bone ɓuri ɗuuɗude. Tawi noon ko moƴƴere nden ɓuri ɗuuɗude, wakkilo ɗon munnoɗaa bone hun kun fii heɓaa moƴƴere hun kun. Kono, sukaaɓe faamataa ɗum hannde. Ɗum gasi ɓe nani o ɗum ɗo, kanko ko mo ɓe naaway. Ɓe faalaama wiide ɓe bidaaji ɗin, jaɓu bidaaji ɗin. Ɓe ko yimɓe ɓe, mi yetti kon ɓe alaa aqida. Allahul musta'an. Qawluhu, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Hadha nassu hadith al-Irbad ibn Sariya. O wi'i ɗum ɗo ko ƴi'al hadith mo Irbad ibn Sariya filli on e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O ni tigi, ngol konngol ɗo tigi ari ka hadith. Qala, al-Irbad ibn Sariya o maaki, wa'adana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah on waajike men maw'izatan waaju, wajilat huli, jooti, ɗenƴi, minha e ngun waaju ɗon al-qulubu ɓerɗe ɗen. Nelaaɗo waaji men waaju, ɓerɗe amen ɗen huli, jooti, maapi, aani. Wa zarafat minha al-uyun, gite ɗen kadi ƴaari gonɗi sabu on waaju. Enen hannde ɗo yo goɗɗo yi'a gonɗi makko no ƴaara fii o nanii waaju. Enen jooni ko fewndo waaju ngun yimɓe ɓurta jalde. Waka, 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 waka. So a nanii jooni wonde bayanaaji goo e siniman, wonɓe e siniman, wonɓe e bayana maa wonɓe e ndaarde ballon, hakkunde Real Madrid kañum e Barça, a senndita fayda. Ko waakaare nden, ko ɗum waɗi fayda, no waɗde batte dey, kono ko seeɗa, seeɗa ni. Min ko mi yi'ata kon, yiyayno Saudi no karamokooɓe ɓen si ɓe waɗde bayana, tawa yimɓe no wulla. Kono non ɗo, ko menen waɗooɓe bayana ɓen tigi, maa karamokooɓe waɗooɓe bayana ɓen tigi, ko kamɓe watta yimɓe njala. Puisque ɓe adda toon piiji kirɗi, tamsiliyaati, ko wayi so wano non ɓe adda awamuuje, tawa yimɓe ɓe jala. Kamɓe non toon ɓe ɗum alaa, sama kala wi alaa toon, o ko yette barijo, ko yette soojo, ɗum sifa ko min gerata ko ɗum alaa toon. Kono, sallallahu an yaafo anna. O wi Nelaaɗo waaji men waaju. Ɓerɗe amen ɗen jooti ngun waaju, men wulli. Fa qulna, men inni, ya Rasulallah, hey ko a Nelaaɗo Allah, ka annaha, a sikkay nguu ɗoo waaju, maw'izatu muwaddi'in, a sikkay waaju wonɗo e waynaade, fa awsina, wasiyii men. Ɓe waɗi istintaaj, ɓe faami e nder nguu waaju ɗoo, wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hewti ka o yaha. O waɗi yewtere no o yewtiri ɓe non, kon ɗum faamoto nder ton. Ko wonde haa ko yo wattan yila dey, jogitee diina kan, ngattindiree ñiiƴe makka, awa si wono ñande goo hara, ko non tun hara on ɗumannoto. Ɓe faami ɗum wonde ɓe inni, a sikkay waaju wonɗo e waynaade, hara non ko honɗum wasiɗaa men si woni ñande goo, tawi hino men a alaa ɗon. Ko honno men wa'ata on tumati? Yeeti men ko honno men gerdoyta on tumati? On tuma Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, o yeddaali goy, kadi o faami. Ko ɓe faami kon, o qirri ɓe ɗum. Qaala, o maaki, "Usikum bi taqwallahi." Mi wasiike on, maanaa mi yamirii on, mi rerɗinii on kulol Allah. Wa sam'i wa taa'a, e nanugol ɗoftoo. Nanugol ɗoftoo wonande ardinaaɗo yeeso mooɗon ka diina e ka dawla. Wa in ta'ammara alaykum abdun, hay si wonii amiiru mooɗon, ta'ammara, yani ju'ila amiran, aw tasadda fa nasaba nafsahu amiran, ma kanko tigi o pallitoo tun, o waɗoya coup d'état, o hetta, o inna kanko woni lanɗo. Hay si tawii ko abd jiyaaɗo, hara ko on ɗon woni hooreejo, on ardii on. Wa fi riwayatin, ari e fillayee goo, o wi'i, "Abdun habashiyyun." Hay si tawii ko maccuɗo Éthiopien, jeyaaɗo Habasha. Habashi, o nisbatan ila al Habash. Habashiyankeejo, ɓay ko ɓe attinoo anndude ɓaleejo maa maccuɗo, ko maccuɗo ɓaleejo ko Habashiyankooɓe ɓen. Ɓay ko ɓen ɓuri ɓattaade ton, ko ɗon ɓe yaaraynoo. No anndi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓay ɓe ɓittinaama Makka, o nanno innde lanɗo Habasha on, wonde ko lanɗo nunɗuɗo, wonduɗo e teddungal, mo tawata jaɓataa tooñe. Kala arɗo fattii mo, no tooñanoo, haray tooñe ɗen iwi. Ko ɗon o wi'no sahaabaaɓe yo ɓe yahu. Neeɓi Habasha ko nokkuure attaande anndeede neɗɗo ɓaleejo ka woni. Ko ɗum waɗi o firi misal o nawigol ɓen ɗon no jaasi woni luttuɓe ɓen. Kono neɗɗo ko ko anndi wo, o watta misal e muɗum ka. Ka anna ra'sahu, a sikka e hoore makko nden, zabibatun, ko kundinje inabu. On anndi inabu ka? Inabu no ɓawli. Hunndire nden no ɓawli, no raɓɓiɗi, no fanɗi. Ɗoo ko tindini wonde sukunu ndun no ɓawli, no molli, no raɓɓiɗi. Ɓe wi yadullu, hadhihi al-kalima tadullu ala taja'udi ash-sha'ri wa qisarihi wa sawadihi. Laawol kisal ko laawol Ɗii ɗoo sifaaji, o anndi no woodi ko yimɓe buy faamaali wonde e maakuuji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yo maakata, tawa wonaa ñinnugol wonde ɗum hino foddi, kono ɓay yimɓe ɓen ko non woni e waɗirde, ko non ɓe woni e gollondirde, o wowla selon no yimɓe ɓen woni e gerde non. Wano ka wino tunkahul mar'atu li arba'in. O ndaaro yimɓe ɓen, ko honɗum watta haa ɓe jomba debbo? O tawi ko ɗiɗo piiji nayi. O inni tigi on yimɓe, debbo no jombire fii ɗo piiji nayi. Parce que ko non yimɓe woni e waɗirde. Wonaa wiigol jooni awa ko bee ɗum ɗon tun. Ɗo kadi, o taw ko ɓuraa e yaweede, ka tawata haanaa hewtude wonde ardiiɗo, yamiroowo, haɗoowo, selon yimɓe ɓen, aada maɓɓe on, ko neɗɗo si o wonii ɓaleejo, o wonii raɓɓiɗa sukunduujo, o wonii janano iwɗo ka woɗɗitii ton, oo ɗoo fayda yimɓe njaɓantaa mo. Ko heewi kon ardotooɓe ɓen haray ko yimɓe koohooɓe, yimɓe tedduɓe, iwɓe e cuuɗi tedduɗi, jogiiɓe ŋari, jogii darnde, jogii dammbe. Ko ɗum anndaa no ardini. Amma won ɓurɗo fayda jaasude e yimɓe ɓen, si on no jooni waɗaama yeeso, yimɓe ɓen buyna. O kadi. Ɓe ronku ko waɗa almaami, si wonaa o yette soojo. Non mi juulta ɓaawo few. Ɓe ronku waɗana men ɗo préfet, ɓe ronku waɗana men gouverneur, ɓe ronku waɗana men ɗo mairie, si wonaa on, on mo ɓen anndi mawɓe muɗum ka iwi. Non, non, non. Jaɓata, ndaari hoore on, ndaari kine on, ndaari hunnduko on, ndaari no on wayi, ndaari on ɗum. Jooni noon, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fii tentingol, maanaa na wiide jooni wonde oo ɗoo no foti ardaade dey. Ma ella no e makko, kono ɓay yimɓe ɓen no anndi, mo anndi yimɓe ɓen kañum jaɓataa ɗum, o wi'i jooni, awa hay si ko on waɗaa yeeso mooɗon, o yamirii on ko tawata Alla haɗa, Nelaaɗo haɗa, ko yo on jaɓu, ko yo on ɗofto, ko yo on nanu. La khayra fi qawmin la surata lahum. Wa la surata lahum idha juhaluhum sadu. Yimɓe heɓataa moƴƴere muk, ɓe heɓaali ardiiɗo. Ko alaa hoore yaata, si ko e ɗuuɗi kadi yaata. Heɓugol hooreejo on kadi nafataa si tawii o ɗoftaaki. Si ko majjuɓe ɓen ardii, si ko ɓe anndaa fus ardii, si ko ɓe alaa volontaire waɗugol ko moƴƴi ko ɓen ardii, koy kadi haray moƴƴere heɓaaki fahin. Yo ɗaɓɓe kadi fahin. O wi'i hay si ko oo ɗoo, haray ko yo nanu, ko yo ɗofto. Tan o yamiraali ko Alla haɗi, maa o haɗaali ko Alla yamiri. Fa innahu, ko haani anndugol ko, man ya'ish, mo wuuri, minkum e mon, aasha. Mo wuuri, anndi si ko man ya'shu, si ko man ya'shu, ko mo wumi, yani, aasha, ko yiiroowo ñalawma, mo yiirataa jemma, gitere no lo'i. Ɗon ko ya'shu, ɗoo ko ya'ish min aasha. Mo wuuri minkum e mooɗon, mo Alla juutni ngurndan e mooɗon, fa sayara, himo jogori yi'oyde, o yi'oyay, ikhtilafan, luutondiral, kasiran, ɗuuɗungal hakkunde mooɗon. Onon mofte an de. Waɗi ka waɗaali, waɗi. Ɗum ɗo ko problème. Idan a sikkay ɓe innu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jooni noon si ɗum waɗi, ko ɗum solution on? O addi solution on kisan. Fa alaykum bi sunnati, haray mi yamiri on. Alaykum, yani, ko amru. Ko ismul fi'il. Fa alaykum bi sunnati, mi yamiri on jogitagol sunna an on, nanngugol ɗon, wa sunnatil khulafa'i rashidina, e sunna lontiiɓe feewuɓe ɓen, almahdiyin, fewnooɓe ɓen, min ba'di, ɓaawo an. Tamassaku biha, jogitee on sunna ɗon. Wa addu alayha bin nawajidi, ŋatiron ɗum ƴakkirɗe ɗen maa ñiiƴe jariije ɗen. Ɗum ɗon holli wonde sunna on aray wela jogitaade on tuma tigi. O wi, "Wa iyyakum", mi rentini on, "wa muhdathatil umuri", piiji fincaaɗi ɗin ka diina. O wi, "Hadha tahzirun", ɗum ɗo ko rentingol, iyyaka, ngol konngol iyyaka, kalimatu tahzirin ko konngol rentingol. "Wa iyyakum wa muhdathatil umuri", mi rentini on piiji sincaaɗi ɗin, "fa inna kulla muhdathatin bid'a", tabiti wonde kala ko sincaa ko bid'a, "wa kulla bid'atin dalala", kala bid'a ko majjere, wa fi riwayatin, "wa kulla dalalatin fi nnar", kala majjere ko yiite jeya. O wi, "Kullu muhdathatin fa hiya bid'a." Kala ko fuɗɗa ko sincaa ɗum. "Wal muradu muhdathatun fi ddin." Ko faandaa muhdathatun ɗo ko sincaa kon, ko tawata ka diina sincaa. "Amma al muhdathatu fi umuri al adat", amma sincaa ɗin ka piiji wowtaaɗi e tawi tawiiji, "wal manafi", e nafooreeji, "wal ma'akili", e nooneeji ñaamugol, "wal masharibi", e nooneeji yargol, ñaamirɗum ma, yarirɗum ma, ko ñaametee ma, ko yarete fof no firta ma'akal, no firta ko ñaametee kon, no firta ka ñaametee ɗon. "Wal malabisi", e ɓornateeriiji, ko sincaa e ɗum kon waɗa nooneeji, nooneeji, tawa ɓeeɗa noone façonji mum e ɓeeɗa façonji mum no serti. Façonji ko woni kon hannde e ko wonno hanki kon no serti. "Fa hadhihi bid'un lughawiyatun", ɗum ɗo ko wi'ugol ko sincaa ɗum kono ko ka haala. "Laysat bid'an shar'iyyatan", wonaa bid'a ka sharia. "Lakinna al muhdathati", ko woni tun sincaaɗi, "fi ddini", ka nder diina, "hiya al bid'ul muharramatu", ko ɗin woni bid'aaji harminaaɗi ɗin. "Wa hadha fihi raddun ala alladhina", ɗo, no ɗo ruttugol e ɓen, "yuqassimuna al bid'a", ɓe no senda bid'aaji, ɓe waɗa ɗi feccere, "ila bid'in hasanatin", bid'aaji moƴƴi, "wa bid'in sayyi'atin", e bid'aaji bonɗi, "wa bid'in mubahatin", e bid'aaji dagiiɗi, e bid'aaji harmuɗi. E nano bid'aaji ɗin no serti, no woodi goɗɗi goo ko moƴƴi, no woodi goɗɗi goo ko harmuɗi, no woodi goɗɗi goo ko dagiiɗi. Wa yaqulna, ɓe inna, "ta'tariha al ahkamu al khamsatu", no aggoo e hoore ɗii bid'aaji ñaawooje ɗen joyi. Hoɗon ɗen ñaawooje joyi? Al ahkamu al khamsatu, ma hiya? Qul, masalan, al wajib wal fard, wajib wal mustahab. Al haram, al makruh. Hakkun ɗon, al mubah. Ɓe wi o, ɗee ɗoo ñaawooje jowi no ara e bid'aaji ɗin. No ara bid'a goo ko muharrama. Bid'a goo ko waajiba. Bid'a goo ko mustahabba. Bid'a goo ko makruha. Bid'a goo ko mubaha. Kamɓe wo ko non. Ɗum ɗoo ko raddu e maɓɓe, ɗum ɗoo na goonga maɓɓe fene. O wi, "Fa haada", ɗum ɗoo galatun ko faljere. "Li anna al bid'a", sabu ɗi bid'aaji, "fi diini", ka diina, "kulluha", ɗi fof majji dalalatun ko majjere. "Bi nafsi rasul sallallahu alaihi wasallam." E ƴiyal Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, neɗɗo ko non tigi maaki. O wi ko ɗi majjere. Qaala, o maaki kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, "Fa inna kulla muhdathatin bid'a." Kala ko sincaa ko bid'a. "Wa kulla bid'atin dalala." Kala bid'a hun ko majjere. Nan makka kala bid'a ko majjere, ina o bid'a ko no woodi moƴƴo, na ella alaa e makko. An e Nelaaɗo so luutondiri e konnguɗi, haray ko an woni hawraade e goonga. "Wa azunnuhum", o wi miɗo sikki ɓe, miɗo sikki ɓe, "adkhalu", ɓe naadi, "al bid'a al lughawiyata", bid'aaji ka haala, "wa sammawha", ɓe inni ɗin ɗon bid'an ko bid'aaji hasanatan moƴƴuɗi. "Wal bid'u lughawiyatu", bid'aaji ɗin ka haala, mubahatun no dagi. Ko dagi bid'a ka haala. Jooni maana woni ka haala, kala huunde sincanoonde hari nde alaa, ko bid'a nde wiyetee. Si goɗɗo daniɗo jooni suudu, labaandu, tawi hari sifa oɗo plan alaa ɗo, ɓeyna ko bid'a, ibtada. O sinci, hari o plan ɗo sifa ndu suudu ɗo alaa Konaakiri. Si goɗɗo jooni ño'i conci, façon tawi hari sifa ɗo ño'aaka, ibtada, o sincu. Ɗum ɗo ko bid'a lugawiya. Ɗum ɗo concernant en, enen ko concerni en ɗo, ko wiyetee no haɗaa kon, no harminaa kon, ko tawata ko ka diina, ko on tigi sinciri ɗum ko fii rewrugol Alla ɗum ɗon, fii heɓirgol ɗum baraaji, ɓattorgol ɗum Alla, fii heɓugol moƴƴereeji Alla ɗin e daɗugol lette Alla ɗen. Ko ɗum ɗon woni ko sincaa kon, ko moƴƴi e mum alaa few. Amma piiji aduna ɗin, naam, ka haala ne waawi ɗum nokku ko sincaa. Na yalla. O wi, mislu, sifa wano binaa'i almadarisi, mahugol lekkolji. Kadi law alaa, few Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hari université no woodi, hari secondaire no woodi, lycée, collège, primaire, hari alaa ka. Wa binaa'i al arbitati li talabil ilmi. E mahugol centre ji, arbita, jam'u ribat, ribat ko mahugol cuuɗi, chambre ji, ka janngoɓe ara loosa. No wiyee ko dortoir ji, mahugol dortoir ji kadi li talabatil ilmi, fii ɗaɓɓooɓe ganndal ɓen ka ɓe ara ɓe loosa, ɓe waalo, ɓe yaha ɓe janngoya, ɓe arta ɓe waalo on. Hay ɗum kadi alaa fewndo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa mislu naqti al masahif. Sifa wano toɓɓugol kaamiluuje ɗen hari toɓɓaaka. Fewndo sallallahu alayhi wa sallam, hari Alqur'aana on masaaka toɓɓaaka. Tabayyana, o ni windi, tabayyana, nibra, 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 nuun. Ñiiku, ñiiku, ñiiko, ñiikoy tatoy e nuun. Ta, toɓɓe hari alaa dow, ta. Ba, toɓɓe hari alaa ley. Ya, alaa na. Kono no ara jooni ɓe winda yubayyinu, ɓe wiya tabayyana. Parce que fof no waawi toɓɓireede ɗiɗi non. Kono hakkunde ya'maluna e ta'malun, ɓe ɗaɗen no ya'maluna, ɓe ɗen no ta'malun. Ko ndaarugol maana ɓaawo on, ko ghaayib wona e wolede fii mum ka ko haadir, muhatab. Wona non non, wona non non. Jooni non toɓɓugol ɗe Alqur'aanaaje, ɗum ɗo no wiyee ko bid'a hasana. Kono ɗum ɗo wonaa min ko ta'abbud, ko tashil, ko hoynangol yimɓe ɓen. Wonaa wiya ko nande mum, sammawha bid'an hasanatan, ɓe inni ɗum ɗo ko bid'a moƴƴo. Wa hadhihi laysat bid'an, ɗum ɗo ɗi wonaa bid'aaji ɗin. Hadhihi tabi'atun lis-sunan, ɗi ɗo ko jokki ko sunnaaji ɗin. Wa ihya'un lis-sunan, ɗi ko wurtugol sunnaaji ɗin tigi. Wa bina'ul madaris, mahugol lekkolji ɗin. Wal arbitati, e ka waaletee ɗon, li talabatil ilmi, wonde ɗaɓɓooɓe ganndal. Wa tab'ul masahif, e muulugol Alqur'aanaaje ɗen. Wa naqtuha, e toɓɓugol ɗe. Hadhihi kulluha, ɗii ɗoo fof, minal i'anati, ko e wallugol, alal ilmi, e fii ganndal ngal. Fa hiya hasanatun, ɗii ɗoo no moƴƴi. Wa hiya sunan, ɗii ko sunnaaji non. Fa hum, kamɓe, imma akhadhu sunana al hasanata, imma ɓe ƴetti sunnaaji moƴƴi ɗin, wa sammawha bid'an, ɓe wi'i ɗii ɗoo ko bid'aaji, ka haala luga. Wa imma annahum, maa hara kamɓe, sammaw, ɓe inni al umura al aadiyata, piiji wowtaaɗi ɗin, mbowkaaji ɗin, ɓe inni ɗin bid'an, ko bid'aaji, wano darnugol cuuɗi, moƴƴingol otooje, moƴƴingol avionje, moƴƴingol internet, moƴƴingol téléphoneji, moƴƴingol nooneeji e conci, noone ñaameteeji, waɗɗa ceefu, waɗɗa on no wiyetee, mbaƴƴu, waɗɗa ndappa, waɗɗa ɗum ɗo. Ɓe wiya ɗum non ko bid'aaji, ɗum non ko huunde aadi. Wa hiya, ɗii ɗoo non la tadkhulu, ɗi naata fi diini, ka diina. Li annaha, sabu kanji, min umuri dunya, ko fii piiji aduna. Fala tadkhulu fi diin, ɗi naata ka diina few. Idan ɗin ɗon, sawa a wiiɗi ko bid'aaji, ma a wiiɗi ko sincaaɗi ka aduna, ɗin ɗon, mo bee yo créé no faalira o. Ko honto al khattul ahmaru, tiifol boɗewol ngol, ko honto woni? Ko si tawi ka diina. Wi'ugol ɗum ɗo ɗo kadi Allah no rewri e ɗum ɗo ni, ɗum ɗo kadi ɗo no moƴƴi, ɗum ɗo kadi no faandore. A, Nelaaɗo wanno, o waɗaano kon non, ɗum ɗo no moƴƴi. O waɗaano kon non. O ɗon daro ɗon taw. O waɗaano. An non hiɗa waɗde fii heɓugol baraaji. A wi'i ɗum ɗo ko diina, ko Allah rewirtee ɗum ɗo. Nelaaɗo waɗaano. Hanno o waɗa? Hari o anndaa ka. O anndaa, an a heɓi ganndal, a ɓurii mo. Alhamdulillah. Ka hooma. Bravo. Ma o himo annduno, kono himo aami. An hiɗa ɓuri mo wakkilaade. O wowlaano ɗum kadi ko diina, o fanki ɗum tun. Kanko mo aami waɗugol, o yiyataake yimɓe kadi ɓe waɗa. Hee, tawni non ko honɗum ɓuri haaɗude? Ko ko a mettaali o. Qawluhu, "Wa dalalatu wa ahluha fi nnar," kama fi lhadith, ɗum no ardi non ka hadith non. "Wa kullu dalalatin fi nnar, wa kullu dalalatin fi nnar." Wa kama fi hadithi lfiraqi, wano ardi non e hadith ka feddeeji, ka Nelaaɗo maako no sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hadith selluɗo. O maaki, "Wa sataftariqu hadhihi l ummatu," Ɗe mofte ɗo no jogii sertoygol, ala 73 firqa, ɗi wonoya pecce 73. Kulluha, ɗen ɗon pecce fof, fi naari, ka yiite, ɗe naatoya ka yiite, illa wahidatan, so wonaa peccun gootun. En janngino o hadis ɗo ɓaawo. Haada, ɗum ɗo dalilun ko tindinta ala anna ahlal bida'i, wonde yimɓe bid'aaji ɓen, wuuruɓe bid'aaji ɗin, yakununa fi naari, ɗo no ka nder yiite. Allah dandu en ɗum. Kono wa yatafawatuna, ɓe ɓurdoyay non, hiɓe ɓurda. Minhum, no e maɓɓe, man yakunu fi naari, wonoyo ka yiite, li kufri, sabu keeferaagal makko ngal, sabu bid'a mo jokkuno on yaltinno mo diina, o woni keefeero. Wa minhum man yakunu fi naari li ma'siyatihi, no e maɓɓe wonoyoowo ka yiite sabu yeddugol mo Allah ngol, kono bid'a mo yeddiri Allah on yaltinaano mo diina. Kono tawi bakkaatu on no ɗuuɗi e mum, tawi on bakkaatu on ɓe naada mo ka yiite. Minhum, no e maɓɓe, man yukhalladu fi nnaar, no woodi waɗooɓe bid'aaji goo, bid'aaji heeforɗinnooji, on tigi yaltina mo diina few, o luttoyay ka yiite. Wa minhum man la yukhallad, no e maɓɓe kamɓe yimɓe bid'aaji ɓe, ɓe luttoytaa ka yiite. Ko waɗi bid'aaji maɓɓe ɗin yaltinaali ɓe diina, kono rondiiɓe bakkaatuuji mawɗi, tawi ɗum ɗon ɓe, ɗin ɗon ɓe rewtiri ko ɗum ka yiite. Wa yakunu, wonay hukmuhu, ñaawore on ɗon, hukma ashaabil kabaa'iri, ñaawore yimɓe bakkaatuuji mawɗi ɓen. Hara na bid'aaji ɓe waɗi, kono waɗi bakkaatuuji mawɗi, wano zina, yargol beere, amugol dorog, wujjugol, tooñugol, tooñeeji tawa na yowdiɗe shirk. Ɓe ashaabul kabaa'ir, mo waɗi ɗin bakkaatuuji mawɗi, o tuubaali, ka aduna ga Allah yaafii mo, o rewoyay ka yiite. So wonaa taw Allah moƴƴi e makko, yurmini mo, tefoore Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hewti mo, maa tefooreeji goo hewti mo. O rewoyay, hay so o luttoytaa tan, kono o reway to o juuɗe haa o ɓennda taw non, on tuma to o yaltinoyee. Imma o yaltinire sabu tefoore Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, maa sabu tefoore tefooɓe goo, maa sabu yurmeende Allah tun. Allah aroyay e yurmeende makko nden, wayna ɓee ɗoo fof ɓay ɓe juulano seeɗa. Ɓe gomɗin, ɓe sumii ɗoo duuɓi guluuji haa saabakaari. Jooni yaltinee ɓe non. Prison on yoni. On no ko grâce présidentielle, no wiretee non, en anndi. No arda non, Allah eɓɓinirtaake e tagoore mum nden. Kono no waɗirta gaa ni, Allah kañum kadi waɗiroyay non. O aroyay, o grâce woɓɓe, o yaltina ɓe few. Woɓɓe goo ko yaltira ko Allah, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, toroto Allah, ɓe e mofte an ɗen, waawɓe ni e ni e ni ɓen. Ɓe ton ka yiite, Allah yaltin ɓe non. Ɓe yaltini. Allah tawi naata toon sakko yaltin few. Torki Allah, yo Allah naɓu en ka aljanna direct. Hara en lutte toon kadi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Ko sonnaajo lanndiiɗo, o wi'i, moodi makko no jombi tato watti e makko, maanaa mo jogii siniraaɓe tato. Kono moodi makko feppaay ɓe sonnaaɓe ɗa tato non. Moodi makko kanko tun yiɗi, kanko tun nanondiri e muɗum. Moodi makko ɓeeɗa, moodi makko jonnataa ɓe dépense, kamɓe kadi fayda ɓe alaa ƴettude, ɓe alaa ƴantude. Tigi on feppondira alaa. Hay tuuruuji ɓeya ɗin wonde moodi makko aray ka makko. O etike non no moodi makko feewira, nunɗa hakkunde maɓɓe. O inni mo, "Moodi, tuuruuji an ɗin wota, tuuruuji maɓɓe ɗin wota ar ka an. Mi faalaaka ya ƴettu haqqeeji maɓɓe ɗin jonnaa mi." Kono moodi makko wattaali haqqille mum fes, no jokki tun ko weli ɗum kon. Ɓay on ɗon no wela mo, imo awlori ɗon tun. Haray ko honɗum kanko o watta, kanko o sonnaajo? Ko honɗum wasirɗen o gorko kadi, oo ɗoo gorko, e worɓe wa'uɓe non ɓen? Ɗum no ɗuuɗi koy. Laawol kisal ko laawol. Ko ɓay tun ɗum naa ko surtata, si ɗum surtayno, hara ɗo nokkeeli fof no surta. Kono Allah no moƴƴi, piiji ɗin ko tawta himo surri ɗi, fayda ɗi yaawataa ko anndaade kon, he ɗum ko yettude Allah. Ko ɓe wi'i, "Law takashaftu ma tadafantu." Way, "Law takashaftu." Si tawii mo ɓe no anndi gunndooji a fow, wo en surrindirtaano. A yi'an goɗɗo fureeno walla, "E, ma, e, ko ceerno kaari, ko ustaas kaari, ko docteur kaari." On, mi yi'ataa surrugol on few. Kono, alhamdulillahi, ko sutura, anndataako, piiji ɗin anndataako. Haray o sonnaajo ɗo, tawɗen jarna mo, weltanoo mo, ko waɗi maapagol aana fii no moodi mum feewira. E fii wota ñaamu haqqe siiniraaɓe muuɗum, haqqe ɗimooɓe muuɗum, ɗum ko ballal Allah, ko Allah hawrita ɗum jeyaaɗo on. Sabu na ko heewi kon, neɗɗo on no wayi non mo jogii ananiya e shuh e tama. Sago makko yo heɓu tun kanko tun. Si aduna on fof ko faɗi kanko, heɓi kanko, problème alaa. Ko ɗum ɓuri heewde yimɓe ɓen. Oo ɗoo sonnaajo, yo ɓeytu wakkilaade, kanko ko waɗɗii mo ko yo laaɓan moodi makko reedu. Hulee Allah, fonnee men. Si on fonnaali men ɗoo, haray kamba moolnaaɗo nder ton. Min ɗoo, min mi faalaaka yo jonnan haqqe siiniraaɓe am ɓen few. O jokka ɗon. O toro Allah yo Allah fewnu moodi makko. O gorko ɗoo, haa si o jokkirii nii, ɓuri moƴƴande mo ko hara o maayaali. Oo ɗoo o añi ɓe rewɓe, himo yanganaade ɓe. No jeyaa e ɗayre yanganagol mo añuɗaa. Ɓayle si tawii mo añuɗaa on a tooñii mo, a ƴetti haqqeeji makko ɗi, wallaahi hara kanko wonɗaa yanganaade. Ɓay so o muññanaaki ma, pellet ko ka baraaji ka wonɗaa e dogude ɗoo yango, yaha heɗoo bayaanaaji, yaha darsuuji, juula, hoora, hajja, zakka, jannga Qur'aana, waɗa sadaka. Ko ɗum ko wonɗaa heɓude ɗon kon haray ko kanko. Ko kanko wonɗaa yanganaade. On no gasa feccoyon e hakkunde. He, tawi ko yangiɗaa ɗoo kon fof, ɗum feccete e hakkunde, ɗum ƴettee jonne oɗaa. En mbaaraya puyɗi. Ɗum ko sonjaa non de. Wonaa ɗum woni ƴoyre few. Ko woni ƴoyre si tawii debbo on welataa ma, accutu mo. Accutu mo. Kono a jogorgol mo ɗon ɓaawo junngo, ronkaa mo jontude haqqeeji makko ɗin. Sabu no woodi sonnaaɓe goo ko kamɓe watta sabu haa moodi maɓɓe aña ɓe. Ɗum kadi no woodi, no anndaa. Tawa mettere hunnduko no woodi, anngal beseyaagal no woodi, anngal waawugol dankagol moodi muuɗum e dankagol siɓɓe moodi muuɗum, ɗum kadi no woodi, no fermi, no moni tun, kala ko ɗum anni rewtina e hoore moodi muuɗum. Ɓen kadi sonnaaɓe no woodi. Kono ta ɗum defu on tigi, o ronkugol nunɗugol hakkunde maɓɓe. Yo anndu nunɗugol hakkunde maɓɓe, wonaa o sonnaajo wi'i nunɗu hakkunde amen. Ko Allah subhanahu wa ta'ala kanko tigi woni ko yamiri yo gorko on yo nunɗu hakkunde sonnaaɓe ɓen. Bal, si on tigi anndi nunɗataa, daganaaki mo ka o ƴetta ɗiɗo. Wa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Hara yo en fof hulen Allah, wallahi rentoɗen piiji wonɗi e feƴƴude ka galleeji men ɗin. Mi e jogiiɓe defte no doga no jolda no ƴawra ɗo. Enen tigi, wallahi tawa ko piiji ŋalawji, ŋalawji ka ɓeynguure. Jikkuuji ɗin no heddi tere non sunna on, ko seeɗa ni naati. Kono mutaali ton de. Eteren sunna on naati ton kadi wona sunna on naatiri ka feññingol sunna on. Etoɗen kadi hulen Allah ka ɓeynguure meɗen, yo Allah hawru en e sawab. On ɗo wi wo ko o orientama ka université, kono wonaa heɓugol mo moyen, méritugol mo o orientira. Ko affaire o waɗi. Moyenji makko ko heɓunoo ko newnan permetata mo non yo ɓe oriente mo, ɓe naɓa mo université. Kono o rewoyi ka ɓaawo suudu, o naatiri ka dambukunta sokku, faamondira e ɓen ton, ɓe naadi mo. Honno o watta? Ɗaban ko waɗi ɗon kon, wonaa ko haani. Kono yo wakkilo jannga. Yo wakkilo o janngira wuurde e mayde. O eto hara diplôme o hendoyto on, hara ko diplôme mérite. Kono na affaire o waɗira. So tawi o waɗoyi ɗum, inchallah, haray ɗum ɗo tefanay mo ko feƴƴunoo kon. Goɗɗo lanndii ɗo, o sikki tun o noddi ɗan e téléphone. Kono imo jogii sikkitagol. Ko jarribora sikkitagol, kala ko o waɗi, o sikkitoto est-ce que o waɗi ka o waɗaali. O fuɗɗonoo ko ka dewe. Salligoo, o jiɓo so sallike ma so salligaaki. So looti ngal teral, o jiɓo so looti ngal ma so lootaali. Ɗan ndiyan ɗan o salligi, est-ce que ɗan laaɓi ka ɗan laaɓa? Ɗo juuli, o annda, waawi salligaade laabi jowi, jeego, 10, nokku ngootu. Juulugol ngol, so wonaa o itti ɓaawo goɗɗo, ko yo juulu haa o ronka. Ka o salmini o inna, non, no timmaali. Jaka mi moƴƴinaali. O jokki, o tiifi e ɗum haa o tampi e ɗum haa. Jooni noon, feƴƴii ɗon kadi, yahi jooni hay ka ɗaɓɓere makko. O jiɓoto o inna, o miijoto jooni ine, est-ce que ɗi mbuuɗi ko mi woni e ɗaɓɓude ko, est-ce que ɗi no dagi ka ɗi dagaaki? So yahi o soodoyi goɗɗum, miijo ene, est-ce que ko mi soodi ɗo ko, est-ce que ɗi mbuuɗi ko mbuuɗi dagiiɗi mi soodi ɗum, kana mbuuɗi dagiiɗi? Est-ce que ko mi soodi ɗo no dagi ka dagaaki? Yani jooni o heɓi problème. Sifa oo ɗoo noddi lan, lanndike lan wona hecci hanki. O yewti mi haa, mi jooɗi haa, mi haa, fayda ko en 15. O explique lan ko honno, expliquede ko honno o woni e feƴƴinirde. Bon, o tuma mi yonni mo jaabawol ngol. Mi inni mo, an, sikke ɗen fof hay. Waɗu kala jawdi ko wonɗaa ɗaɓɓude ko fof no dagii. Kala ko sooruɗaa no dagii. Kala ko yeeyɗaa no dagii. Ka salligiɗaa gaynuɗaa o, ta miijito hannde kadi fii on salligi ɗon. Ta fillito mo few. Ay, min gayni, miɗo winndo ka ordinateur, miɗo maapi, kono mi okki mo tun tan. Woni seeɗa kala nodditi mi. Kono o wi mi sikkitike ko wolanɗo mi ɗo, est-ce que on wolani ka on wolani Allah? Min ko muskila. Muskila, ko nawnaare molnaande. Idan oɗo torne mo Allah en fop. En fop torne mo Allah, yo Allah itta mo nde nawnaare ɗum. Yo Allah dandu en kadi jarribude sifa ɗum. Ɗum ɗo haray kala jarribuɗo sikki sakkannagol, ko yo hay ko sikke on. Seytaane fijira e haqqil neɗɗo. Al yaqinu la yuzalu bi shakk. Pellital ittirtaake sikke. Yo Allah honde en sababu. Ko goɗɗo ɗo ko démarcheur jo, walloowo faalaaɗo heɓde suudu ka luwa, no heɓira suudu. Wono o walli ɗon goɗɗo haa o heɓi suudu ka o luwa, kono ɓe haaldi jooni coggu lewru, luwa coggu lewru o jonnay mo. Oya jonni mo coggu lewru, location suudu ka o jonna ɗon, fii lewru muuɗum, o ƴetti o jonni oya. O tawi mbuɗɗi, taw si ɗum no dagii ka dagaaki, o ƴetti mbuɗɗi o wallini, o ñaaki taw tam ñaamu ɗi haa mi annda. Si tawi ɗi feƴƴoyay ka daande, si tawi ɗi saggay ɗon. Ko ɗum o lanndi, no dagii si tawi ɓe haaldi, ɗaɓɓanan suudu. Awa, si mi ɗaɓɓante suudu, a yoɓay lan coggu lewru, kala wo suudu ndun ko ndu kutoyi location mayru lewru, a jonnan coggu lewru. Si tawi ko 500 000, ndu yoɓante par mois, a jonnan 500 000. A wakkilike mi ɗaɓɓane, hii. Mi ɗaɓɓi haa mi heɓoyi. Al muslimuna ala shuruti, no dagii. Goɗɗo wi o nani karamakojo Imamu Kalbani, o nani wo, no wi'a wo Shi'a ɓen ko ɓe heeferɓe. Wosi ko goonga. Mi anndaa, mi nanaani mo wowla ɗum nde, mi anndaa. Jooni o ndaaray masdar konngol ngol, ko honto o, si tawi ko goonga, si ko e kaset o heɓi, o annda si tawi ko hito makko ngon tigi, maa si ko e vidéo o ndaari, maa si ko e deftere, o eto ɗon haɗa o waɗa tawsik. Yani, ɓay jooni, médiaji no waawi, piiji no waawi jooni, no waawi tokkindireede, taƴeɗa, tokkeɗa, sikka ko kañum ni, hara ko ko janna. Jannugol ngol jooni no ɗuuɗi haa feƴƴi. Almuhim, so o wowlii ɗum, haray no woodi buy attiiɓe mo wowlugol ɗum e karamokooɓe. Buy no heefoɗen Shi'aɓe. Kala kan fiɓuɗo wonde Alqur'aana on ɗo mo jogiɗen ɗo, on no woodi ko ɗuytaa ton, maa no woodi ko ɓeydaa ton, fenaande no nder ton, haray woni keefeero. Ko ɓuri sellude kon e konguɗi karamokooɓe ɓen, kala yennuɗo Abu Bakri, yenni Umar, yenni Aisha, yenni Hafsa, huɗi ɓe, haray woni keefeero. Ɗum ɗo itti e sikke mo fiɓi wonde wonaa Nelaaɗo fotnoo e neleede. Ko Ali fotnoo e neleede, kono Nelaaɗo ko hendori nelal ngal, ko artike. Jibril faytindiri hakkunde Ali e Nelaaɗo, ko e Ali o nelanoo, o ari o yottini Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah wi, "E, ndaari ko gerɗa, min wonaa e o mi nelma." O faytindiri ɓe. A, kono accen noon tuma, o no jogii sens. Fi'unu kadi hare ko keefeero. Allahu musta'an. Hadis mo Sa'ad ibn Abi Waqqas o filli, Allah weltano mo, weltano sahaaba ɓen fof. O wi, "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, man tasabbaha sab'a tamaratin ajwatan, lam yadurruhu dhalika al-yawm summun wala sihrun." Muttafaqun alayh. Sa'ad ibn Abi Waqqas o wi, "Mi nani Nelaaɗo no maaka, sallallahu alaihi wasallama, man tasabbaha, mo weetidi, sab'a tamaratin, tamarooje jeeɗiɗi, ajwatan, hara ko tamarooje ajwa, ajwa ɓaleeje ɗen." Tamaro no jogii nooneeji, no e majje ajwa. Ajwatul Madina, ɗee ɗoo ɓuri sattude prix e tamarooje ɗen fof. Fii kala ɗe lewñiraano, kono ko ɗe lekki. Kilo majje, on tawa kilo majje no soode riyal 70, goɗɗe goo tawa kilo muɗum ko riyal 10 yeeyete, ma riyal 8, ma riyal 12. Ɗen ɗon tamarooje wiyeteeɗe ajwa. Hiɗe ɓawliɗe on, ɓawliɗe on ɓakke be'i ni, wonde hara hiɗe wa'i wa, yani hiɗe ñobbondiri. Lal maaki mo bimbi tasabbaha, ƴettugol bimbi subaka. Ɗen tamaro jeɗɗi ñaama ɗe. Bimbi on tigi ñaamiiɗe bimbi lam yadurrahu, lorrataa mo. Dhalika al yawm, ngal ñallal ɗon, summun tooke. Hay ko mari tooke soppii mo, ma o ñaami tooke, ɗum lorrataa mo ngal ñallal ɗon. Wala sihrun, wona mbileyaagal. Ko selli ken, kadi selluɗo ken, won telen ka mbileyaagal, e telen ka tooke, fuujaaji ɗin jeɗɗi, jeɗɗi, jeɗɗi no ɗuuɗi e muɗum. Ɗum ɗo ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗi e ɗe tamarooje ɗo. Bimbi on, mo ƴetti ɗe ñaamiri ɗe bimbi. Hara o feƴƴinaali tamaro jeɗɗi pet, jeɗɗi, na waɗi jeetati, na waɗi jeego, ɗe jeɗɗi pet, o ñaama ɗe. Hara mo fiɓi wonde ko Nelaaɗo maaki ɗo kon ko goonga. Nden ñande Allah danna mo woni tooke. Tooke tampintaa mo nden ñande, imma hawrataa e makko few, ma hay si hawri e makko, Allah watta lorra. Ɓe on anndi neɗɗo no ñaama tooke, o ronka lorraade. O wano goɗɗo untira e nder yiite o sumaali non, untira e ndiyan o yoolaaki non. Allah no waawi ɗum ka. Allah danna mo. Ko non mbileyaagal nden ñande mo, si mbileejo on haɓɓitike mbilɗoto mo, o heɓataa feere few. O wi wo ɓe nana si tawi nder darsu on ɗo mi inni, "Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim." Wo ɓe inna amin. Wo ɗo no du'a wi'eede amin, maga du'a ka wi'eede amin. Bano ko itiraf, wona talab. Ko itiraf, qirritagol, "Allahumma la ilma lana", Allah, men alaa ganndal, men anndaa, "illa ma allamtana", sinaa ko anndinɗaa men. "Innaka antal alimul hakim", ko an woni annduɗo, ko an woni ñeeñuɗo. Ɗum taw fof ɗum ɗo ko assana, mantugol Allah. Ɗum ɗo ko du'a'u al ibada, laysa du'a talab. Ɗo hay wonde mi toraaki ɗo taw, mi naali Allah waɗani ɗum ɗo, waɗani ɗum ɗo, kono mi mantii mo, mi jarnii mo. Qirritike wonde tigi o ganndal ngal kanko jogii. So okkori seeɗa. So, si ko ɗo tun hatti, hay tan tigi naali amin. Sey ko du'a ibada, na du'a talab. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.